Les plats. Oui. Voilà, c'est pour ça que j'ai amené mon cahier. Hey. Ma waaw de. Tu crois que moi je rigole? Je dis la vérité. Ce que j'apprends ici là, faut pas dire à quelqu'un de. Qui, moi? Ah ah, il faut laisser entre nous. Ok, c'est pas grave. Aujourd'hui, on va commencer par les plats. Voilà, c'est ça qui. Pour cela, j'ai amené mon cahier. On va commencer lacciri haako, maaro e liɗɗi. Tu comprends? Ah ah. Comme que les gens du village là parlent sur moi, Assimi, Assimi là. Il faut que j'apprends à parler pulaar et préparer pour les faire des surprises. Ko ɗon noon. Maintenant, je pars nulle part. Je quitte chez moi, je viens ici. Tu es mon seul ami de. Tu quittes chez toi, tu viens ici. Oui. Ou tu quittes chez toi, tu vas chez ton copain. Eh, toi aussi, astaghfirullah. Eh, hello. Ah, toi aussi, faut pas rentrer dans cette histoire-là. On m'a dit que tu as un copain ici. Bien sûr. Toi aussi, tu as cru à ça. Écoute-moi, Assimi. Si tu n'aimes pas ton mari, il faut demander divorce. Parle plus ça de. Ah, ɗum kalanmi kay. Ah, ah, fama, comme ça. Comme ça. On parle pas de ça. An waɗi ɗum? Eh, divorce. Bien sûr. Assimi, sa yiɗa gorko ma, waɗ demande divorce. Je dis, fama, fais comme ça. Non, non. Fais disparaître les paroles là. Ah, ko woni problème o? C'est quoi le problème? Hein? Haalnam, parle. Dis-moi. Si je parle, est-ce que tu vas croire ce que je vais te dire? Ah, xaar rek mi heɗo. Tu connais ce monsieur-là? Non, non, je ne le connais pas. N'est-ce pas, tu le connais pas? Non, non. Moi, au début, je sortais, n'est-ce pas? Pour parler avec quelqu'un, c'est mon problème. Si je parle pas avec mon mari, j'ai un problème. Tu as un problème. Voilà, c'est lui, lui-ci, il sort de la maison. Oui. Il n'y a que son père. Oui. Avec son chapelet. Assimi. Qu'est-ce que je vais faire? Je comprends rien. Je n'ai personne pour parler. Je sors pour connaître au moins le village. J'ai croisé ces personnes-là. Oui. Le monsieur là, on dit que le maçon là. Ah, maçon. Lui, il est le seul personne que je parle ici. Parce que si je sors, on discute seulement. Quand je discute, ça va quand même. On échange des idées et ça va libérer beaucoup de choses sur moi. Je vais me sentir un peu quelqu'un qui est dans le monde. Mais si je suis seule, je parle seule, je suis différent des gens. Mais tout ça là, quand Yero m'a dit ça l'autre jour, oui, on a failli bagarrer dans la maison. Ko ɗum noon. Tu as vu? Oui. J'ai arrêté, je suis partie même voir le monsieur là. J'ai croisé avec lui, je lui dis, faut plus m'appeler, faut plus même, quand tu me vois, faut pas parler avec moi. Ah, tu as bien fait. Parce que ça amène des problèmes. Ah, on n'a pas le droit de faire des amis, donc on reste tranquille. Wona jooni a faami. Minen ɗo, min ngannda ɗum. Sa resama, a haaɗat e joom galle ma. Une femme mariée ne doit pas fréquenter les gens. Il faut fréquenter les femmes mariées comme toi. A faami? Hein? C'est pas bon. Ɗum kadi moƴƴaani e amen minen. Minen dal, minen min mbatta ɗum. A faami? J'ai compris. Wadde moƴƴi. Mais si je fréquente les femmes qui ne comprennent pas français, je vais faire comment? Ah, a janngat. Il faut apprendre à parler pulaar. C'est mieux. Maintenant, c'est ma décision, non? J'ai quitté chez moi. Je suis venue ici directement. Oui. Je suis venue pour apprendre. Il faut m'aider à apprendre. Acca. Il faut m'aider à apprendre. On commence. Toi là, les poules là, tu ne peux pas me donner une. Hey. Hein? Assimi, laisse tomber, je sais que tu vas dire que ta maman ne va pas donner. Laisse tomber. On continue. Maaro e liɗɗi. Du riz au poisson. Ce qu'on a écrit au début là. Oui. Je fais encore. Non, non, c'est bon. Ok. Lacciri e haako. La? Lacciri e haako. Lacciri haako. He, aywa, min tan dañi problème. Lacciri e haako. Lacciri haako. Assimi, lacciri. Laaci haako. E windu, lacciri e haako. C'est quoi encore? Ça signifie, explique ça en français. Lacciri e haako. Lacciri. Couscous. Haako. Couscous, oui. Ah. Couscous, c'est quoi? Haricot. Haricot. Je ne sais pas. Haricot. Feuille d'haricot. Les feuilles d'haricot là, les verts là. D'accord, il faut dire ça. Ok. Et quoi encore? L'autre là, que tu as préparé l'autre jour là, sauce gombo là avec riz là, ça vous appelez ça comment? Quoi? Sauce gombo là, quand tu mets de l'huile de palme là, huile palme rouge là, tu connais pas? Non. Ah, toi aussi. Moi, j'ai entendu tu parlais pupu kanje, je ne sais pas quoi là. Supu kanje. Ah, c'est ça. Supu kanje. Ah, tu as préparé l'autre jour, j'ai passé ici, mais je n'ai pas mangé. Moi? Oui. Supu kanje. Ah. Ça, je ne mange pas de supu kanje. Tu as préparé ici? Hannde kam mi anndaa ko woni téléphone makko. Commande uji jananɗi joomum en tampini kam. Tan ko tan ko Ngejel nan noddata. Allo? Tan ko mbaɗɗa, aɗa selli? Ngejel ay no France na mbaɗa selli? Wallay jooni jooni mbeɗa haala haala ma. Commande uji ma ɗi ma ngar deej tan. Eyyi, d'accord, alaa caɗeele. Eyyi, so mi heɓii ɗum tan, mi hokku GP o, alaa caɗeele. Eyyi, ok. Ngejel ay jaaraama. Cettt, min de hannde mi anndaa ko weɗde. Ay neenam. Ko woni ay ne? Holon kaalanɗaa kadi? Aan kam nde ngarɗaa fof tan, aɗa anndi mo kaaldu. Mo kaaldu, Allah majjaani ɓe kaaldu. Jaawo Dia kaaldataa de. Aan dal ne ɗo ngonɗaa, aɗa waɗa ay commande uji ma, mbaɗa livré, daña kaalis ma, njooɗɗaa. Jooni holko njiɗɗaa? Mbaɗtaa yaade. To paami? Neene, aan noon a moƴƴaani. Mi haali hamin ma, mi mo yaa nawam toon. Farmata. Wonaa e ko nawnumi toon ko, kono mi wiino ma so mi nawii ma no Charlie accata. Mamadou. Mi haalnino ma. Ndewɗaa yam tan. Neene, naw Mamadou to Jaawo Dia tisi, min mbeɗa anndi ko woni to Jaawo Dia tisi, wonɓe toon ɓe ko dariiɓe. Mi haalani. Won ñande men ne liggo. Kanko noon mi ronki. An ɗon tan. Accana Mamadou min. Min kam Mamadou kam min haali sahaara mum. Neene, min kadi Saydou noddi kam. Honde? Noddi kam hanki. Ko woni ko jam? Wonaa jam kay. Min kam mi haalani ɗum sah. Min da oɗo noddi kam kadi Saydou. Eyi noon. O wi Yoro e oɗo maçon o. Woni sehil, yi sehil Asimi o. O wi ɓe mbadde wuro he, ɓe kaɓi wuro ngo fof ari. Wi Yoro dal woni toon, alaa fof ko waɗaani. Nangi maçon o. Kamɓe ɗiɗo tan e wuro he. Farma, min ɗum bettaani mi de. Ɗum bettaani mi hannde, bettaani mi janngo. Mi haalni Asimi e suunde, mi haalni ɗum e weeñde. Debbo desaaɗo e mo resaaka ngonaa gootum. Wallaay. Kadi desaaɗo e mo resaaka mbaawaa yaadude. Waawaa de. Neɗɗo so resaama raɓɓiɗiɗen koyngal mum. Usta yaadiiɓe, usta haaldiiɓe, kono Asimi ne no waɗa tan lowodi, lowodi. Ñalla yaade walla yaade. Ɗo wonaa Côte d'Ivoire mi haali hami tampi. Wallaay neene. Te wande gorko makko usti. Hay min hooram mi haali hami maayi. Asimi min mi haali wimo dewgal yo wontane galle makko. Gorko makko woni sehil makko. E kawam baaba galle. To fay, so yiɗi yaade yo ar ɗo, so ari ɗo min jewta. Kono min mi haali hami maayi, Asimi no tiiɗi hoore. Ko jahoowo tan. Eyi, moƴƴi mo jooɗo. Te ay ka tinaani heen ko. Hee, jooni ɗo arata, mbeɗa janngina mo ɗum ɗo Pulaar. Ha? A tinaani? Ee, jooni o watti janngude Pulaar. Heɗo mi haalan ma noon. Sa jooɗiima e makko, anndu ko kaalɗa. Ay jooni, omo nani Pulaar, heddii kay ko o suwaa taw haalde. Omo nani kono o jaɓaani haalde. Ñande noon njooɗi ɗon, haa kaalɗa han daande. Wallaay, so o jaggiima, ko dow ma o jooɗoto. Mais ko min jogori jooɗaade e dow makko. Ƴeew ko samedi haa samedi arta. Livre o jogii. O winndi heen nan ko alaa fof ko winnda. Mi jannginii mo. Te etede ay kala ko kaalmi, so arti, ko heen o rewata. Eyi, moƴƴi. Omo waawi de, mi haalnii mo noon. Saɗa haala kam, yaa ndukku ko kaalɗa e makko. Min aan yawi kam, kono min Asimi yawaaki mi. A noon mbiyata? Allah no waawi ñohaama, o jaggu ma, o fiima hawde ɗo dow ma. Ɗum kam mbeɗa heppa ɗum. Aan nden yonta? Min jogori waɗde merengue e dow makko. Kanko waawmaade. Eyi, ɗum cikkuɗa. Eyi, min mi yehi nder wadde. Aan kay nder tan, Farmata fin seeɗa. Jaawo Jaati. Eyi, mètre uji ma tati jesner waɗi commande, ko njiɗɗa goɗɗum? Eyi, nan goɗɗo. Min mi haalnii ma ko pirka njiɗmi. Ɓen nan pirka. Aan kam, mami noddu mo jooni, addan ma pirka, hara wattude mi pirka. Eyi, Farmata. A yara. Oui. Eh, boy, yalla ga boy, a dañi kibar. Boy. An ga ngona waɗana noon. Eh. Ko an, pourquoi wawa wonde neɗɗo an boy? Parce que min mi ƴeewi, mi jewtinima. Est-ce que an mi jimina dande wandu wonani be jawlirani me wandu, wandu muynuɗa koye wandu ou bien qu'est-ce qui se passe? Parce que sa wuynani wandu a muyne mbewa. Ah, non, wona mbewa. Oɗo on noon, ire, copine. Min koye copine muynim, après copine o sanki. Nden, docteur ala, sage-femme woodani. E ƴetti, e mbaɗi mi cuisine. Ɗum waɗi tamere haala affaire o wona koye loggaade. Min mi haalani ɗum ni. Mbiɗa hol ɗum? Mbiɗa hol cuisine? Ko ɓe defɓe mo nde ngonɗa cukalel nde. Ala, min mi moftama e cuisine 2 jours e 4 jours, 3 jours, après won 7 jours et demi. Ɗum tawi semaine haala joni, affaire o yahata ɓo, woni e majjude quoi. A faami? Yumma haalnani ma, ou bien bamma haalnani, kono ko wandu muyninma. Min wona Koye wandu muynuɗa. Min ko jibina. Parce que ka kon, hakkille wandu tan jogiɗa. Eh, hakkille wandu jogimi, ɗum ala problème. Ɗum ɗo fof koye muñal jeeya, a faami? Min bo wiyani mo ñande nde ngarmi galle ma, holko mbinuma? Holko mbinumami e acier wujam? Wiyani mo min e acier wujam, ya par hen. Ya dégage e circulation om, ya dégage e riyam, oto daro e to darimi. Mi wiyani mo noon. Est-ce que an aɗa nana sa haalnama? Non, min jojo wona e rima ngari. Min koye surface ma ngari. A faami? Joni noon jiɗmi ko expliqué mo kew koye wuro ngo. To ngummi, ana han ko Ya, mi sohlani explication ma. Min ko intérêt ma, ngoni mi haalan dem de boy. Mbima mi sohlani explication ma. Ah, oɗo ma o, joom suudu ma o, debbo ma o, kan tewɗa ren, kanke maçon o. A faami? Hol yon? E debbo ma o, won ivoirien ma mo gadda o, bolle puuɗi gadda e wuro ngo. Tawi ɗum ɗa ren kanke maçon o bando, em ngoni waɗi préparation, em doki échauffement, em mbaɗi ni. Après ɗon em dillin keeci, em dillin keeci. Raggu haala ma, aɗa bonni nedi ha mayɗa. To jiiɗa debbo am e maçon? Ɗa ñiwa e oɗo, ni wiyete e mbeddo. Em ngoni waɗi entraînement, mbiɗen entraînement so pari, gasi e ɗum ku nder suudu. Parce que nani maçon wimam, vite, vite, yahu, yahu, vite, vite, avant ko gorko ma na ara. Ko gonga kalda, wiya gonna koye fende. Hakkunde men jinnama debbo, billahi wallahi gonga. Adi gaɗotomi casse de guerre mamma quoi. To njehen, wallahi so wona gonga mi wara mamma.